الحمد لله رب العالمين. جعل لنا من أنفسنا أزواجا وأعطانا منهن بنين وحفدة وصهرا، وفرض علينا لأزواجنا حقوقا، ولنا على أزواجنا حقوقا، وأمرنا بأداء الحقوق على الوجه المستحق، لتكون حياتنا الزوجية حياة سعيدة هنيئة مريئة. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، شهادة أعدها ليوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. نحمدك اللهم ونستعينك ونستهديك ونعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة ففي النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وعن أقوالكم وأفعالكم وسائر تصرفاتكم ستسألون وستحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه، ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. ثم اعلموا رحمني الله وإياكم أن الله قد خلق لنا من أنفسنا أزواجا، وجعل الزواج علامة لبقاء نسل بني آدم، ورتب على ذلك منافع كثيرة، منافع اجتماعية واقتصادية ودينية. وأمرنا أن نؤدي الحقوق لأزواجنا، وأن تؤدي أزواجنا حقوقنا عليهن، حتى تكون بيوتنا بيوتا سعيدة هنيئة، يسودها الود والوئام والتفاهم، وينشأ الناشئة فيها نشأة كريمة، ألفوا من آبائهم التوادد والتحابب والتفاهم، وليس المخاصمة والجدال والفراق. كل هذه الحقوق إذا أديناها فمردود منافعها علينا، وإذا خالفنا أمر الله فيها وضيعناها، ولا يهيق المكر السيء إلا بأهله، فنحن الذين نتحمل تبعات ذلك، ولا نضر الله شيئا. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, laamiiɗo, handuɗo e yetteede. Eɗen toro mo yo juulu e nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o mo o neli e meɗen sabu yurmeende. O tagi tagoore nden fow, o ronkaali. O eɓɓi piiji ɗin fow, o faljaali. Annden o tagani en immorde e meɗen sonnaaɓe meɗen. O waɗi hakkunde meɗen e sonnaaɓe men ɓen giggol e yurmeende. O arsiki en immorde e sonnaaɓe meɗen ɓen geɗalɓe e taaniraaɓe e esiraaɓe. O moƴƴini alhaaliiji men ɗin. O farli haqqeeji goo e hoore meɗen ɗi jonneten sonnaaɓe meɗen. O farli haqqeeji e hoore sonnaaɓe men ɓen ɗi ɓe jonnitata en. O yamiri gooto kala yo jonnutu jon haqqe on haqqe muɗum, fii yo ngurndan ɗan welu, fii yo giggol ngol duumo, fii yo faamondiral ngal ɗuuɗu. En yettii mo kanko subhaanahu wa ta'ala, ko kanko handi e yetteede, ka fuɗɗoode e ka hakkunde e ka timmoode. Yen torii mo yo fewnu en e laawol ɓurngol feewude, laawol ɓurngol moƴƴude, laawol ngol Nelaaɗo e sahaabaaɓe muɗum e jokkunooɓe ɓe no moƴƴiri ka rewnoo ɗon, yo Allah rewnu en e ngol laawol. Yo fewnu en e ngal peewal ngal ɓe feewirnoo. Alaa fewnoowo en e ngol laawol ɗon si wonaa kanko. Yo dandu en bone wonkiiji men ɗin, e bone seytaaneeji ɗin, e bone kala jom bone. Hiɗen seedoo reweteeɗo alaa si wonaa kanko Allah. Hiɗen seedoo wonde Nelaaɗo Allah on Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama ko jiyaaɗo Allah, ko nulaaɗo Allah, ko suɓaaɗo suutaa, nelaa e meɗen. Hiɗen seedoo wonde o yottinno nelal ngal, o timminno hoolaare nden, o janfaaki, o ɗoytaali. Annden haala kan fow ko wowlaa kan ko ɓuri moƴƴude ko deftere Allah nden, ko haala Allah kan ɓuri wonde goonga. Wa man asdaqu min Allahi qiila, wa man asdaqu min Allahi haditha. Ko ɓuri moƴƴude e peewal feewirteengal ka diina, fii yo baraaji heɓo, fii yo moƴƴereeji laakhara ɗin yo heɓo, ko peewal Nelaaɗo ngal ɓuri. Ko ɓuri bonde e piiji ɗin fow ko wona e golleede kon, ko ko sincaa bakaa ka diina, wa'inaa wa diina, rewiraa Allah, tawinaa diina. Sabu ɗum ɗon, ko sincaa ɗon kon ko ko majjinta mo jokkii majjere e nder ngurndan mun ɗan haa o maayi e muɗum, haray himo handi naatugol e yiite. Yo Allaahu fewnu en e laawol moƴƴol, yo dandu en majjude e majjineede, yo dandu en ooñaade e ooñeede, yo dandu en tooñude e tooñeede. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hulen Allah ka gunndoo e ka peeñal, ka golleeji men e ka galleeji meɗen. Hulen Allah ka ɓeynguureeji meɗen. Hulen Allah ka wonɗen e faggitaade ɗoo. Hulen Allah e ɗii enɗanji meɗen. Hulen Allah e alhaaliiji men ɗin fow. Kala ka waawuɗen wonde, annden Allah no reeni en, no humpitii fii meɗen, no anndi ko wonɗen e gerde. Rentoɗen mo dey, waɗen ko o yamiri en kon, fodde taagaaji meɗen, accen ko haɗi en kon few. Annden no jeyaa e ko Allaahu subhaanahu wa ta'ala waɗi fii yo noone ɓiɗɗo Aadama on yo luttu ka leydi ɗoo, o duumo ƴettindirgol ngol. Ko ɗon Allah waɗi sabu yo ɓiɓɓe heɓo. Ɓen ɗon ɓiɓɓe lontoo mawɓe maɓɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe heɓa ɓiɓɓe ɓen ɗon lontooɓe, jokkondira non hara jolokowol ngol taƴaali. O waɗi e desal ngal moƴƴereeji ɗuuɗuɗi. O waɗi e nder desal ngal heɓugol ɗii zurriyaaji, acciraa zurriyaaji maa ɗin ɓaawo, tawa moƴƴereeji ko zurriyaaji maa ɗin waɗi kon, moƴƴereeji muuɗum tawoyte. Ɓay a jibiniino ɓe, a ne'iino ɓe no Lislaamu wiiri non, ɓe wonii moƴƴuɓe, hara ɓe du'ano maa ɓaawo maa, waɗa sadakaaji, anni yo baraaji ɗin ko an jeyi, tawa ɗum no juuroyoo maa ka gaburuuji maa, ka gaburu maaɗa. No jeyaa e moƴƴereeji ko waɗi e dewgal kon, hiway on tigi e waɗugol boneeji ɗin. Nelaaɗo meɗen maaki, "Ya ma'shara shababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj, wa man lam yastati fa alayhi bis siyami fa innahu lahu wija." O wi ko onon yo dental sukaaɓe, mo no taaganaa dewgal, no himo mari dépense, yo njombu. Ko resugol ngol, njombugol ngol, ko ɗum waawata hiwde Farji on tigi on hara o waɗaali ko harmi. Ko ɗum hippata gite on tigi ɗen hara o ndaaraali ko harmi. O waɗi e nder dewgal ngal, Allah waɗay e nder dewgal ngal yanñugol arsike on. Ko ɗum waɗi Abdullah ibn Mas'ud o wi'ayno, "Fabtagu rizqa fin nikah." Ɗaɓɓe arsike, ɗaɓɓire arsike on njombugol. No Allah daari noon, "Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum. In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlih." Okkitireeɓe haan ɗon okkitirde ɓen, walle ɓe gasoton wallugol ɓen fii no njombira. Si tawii ko ɓe waasuɓe, ɓe maraa fewndo ɗon walleeɓe, Allah o alɗinay ɓe immorde e ɓural makko ngal. Si on tigi njombi, si himo wakkilinoo ɗaɓɓugol nguure laabi jeeɗiɗi, so o njombi, o ɓeyday o wakkiloo laabi 10. O waɗi njombugol ngol sabu humindirayɗo hakkunde ɓeynguureeji. Kala ka goɗɗo yalti e ɓeynguure muuɗum, o yahi o njomboyi e ɓeynguure woɓɓe goo, nden ɓeynguureeji ɗon wontii siɓɓe makko, wontii yiɓɓe makko, wontii huuwondirteeɓe makko e nabideteeɓe makko. O waɗi e nder dewgal ngal kadi baraaji, ka baraaji heɓorta. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam maaki, "Wa fi bud'i ahadikum sadaqa." Qalu, "Ya Rasulallah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fi dhalika ajr?" Qala, "Ara'aytum law wada'aha fi harami, ayakunu alayhi wizr?" Qalu, "Na'am." Qala, "Fakadhalika idha wada'aha fi halalin." Aw kama qala sallallahu alayhi wasallam. Nelaaɗo maaki, no e yiidugol e ɓeyngu goɗɗo e mooɗon, goɗɗo e mooɗon yiidugol e ɓeyngu muuɗum hunta haaju e makko, no ɗon sadaka ko waɗi ɗon kon no waawi wa so itti mbuuɗi o waɗi sadaka o jonni miskiino. Sahaaba ɓen wi, "Emba ɗum ko kaawe ne." Nelaaɗo on tigi ara hunta faale muuɗum haa yonna ket. O heɓa kadi baraaji o watta hoore ɗon. Yaani o heɓi crédit, o heɓi bonus nde wootere. Nelaaɗo maaki, "Hiihi. Jooni ndaaree si tawii no hara o moltino. Nden sintere maniyu nde o hibbi ɗon e farji ɓeyngu makko, o moltino, o yahani debbo janano hanmuɗo e makko, o waɗi ɗen golle ɗon. Haray himo jogii bakkaatu, kaa o mara bakkaatu?" Ɓe inni, "Haray mo mari bakkaatu kan." O maaki, "Awa ko non kadi si on tigi ƴamii njombi, yiidi e muuɗum e dewgal, ko hayta o heɓa baraaji, ɓay si ko ɗaanu o heɓayno bakkaatu, ɗon kadi o heɓay baraaji, wa si o waɗi sadaka." Idan dewgal ngal, nafooreeji muuɗum no ɗuuɗi, kono nafoore nde sollitii wo, hara njombuɗo on no huli Allah, njombaaɗo on no huli Allah. Kamɓe ɗon hiɓe anndi Allah, hiɓe anndi haqqeeji ɗi Allah farli e hoore maɓɓe ɗin. Ko ɗum waɗi o yamiri gorko on, si o ƴamay, yo suɓo debbo joomiraawo diina. O wi'i, "Tunkahul mar'atu li arba'in, li diniha wa li hasabiha wa li nasabiha wa li maliha wa li jamaliha wa li diniha. Fadfar bi dhati dini taribat yadaki." Tunkahul mar'atu li arba'in, li maliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha. Fadfar bi dhati dini taribat yadaka. Aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Laaɗo maaki sonnaajo ko njombirte ko sabu piiji nayi. Ko ɓuri heewde ko yimɓe ɓen ko ɗin ɗon piiji ɓe ndaarata e sonnaajo. Si ɓe tawi goɗɗum e ɗin ɗon nayi no e makko, woɓɓe goo hara ko ɗum ɗon faalaa ɓe njombira mo sabu ɗum. Ɓe njombira mo sabu jawdi makko ndin, maa jawdi mawɓe makko. Hiɓe njombira mo sabu ŋari makko kin. Hiɓe njombira mo sabu dambe makko ɗen e teddungal makko ngal. Hiɓe njombira mo sabu diina makko kan. Laaɗo maaki, ɗa jon diina kan fuuto ma. Sinaa ɗum haray a perdi, a hayri. O yamiri kadi okkitirooɓe ɓen, yo ɓe okku jon diina. Wota ɓe ndaaru jawdi ndin tun, wota ɓe ndaaru ŋari kin tun, wota ɓe ndaaru laamu ngun e dambe ɗen e teddungal ngal tun. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam e hadis selluɗo, "Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, wa in lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid aw fasadun kabir." Laaɗo maaki si ari ƴamugol ka mooɗon, mo hooliɗon diina muɗum e jikku mum moƴƴo, okkee mo. Si on okkaali mo, no gasa ɓaawo ɗum ko bone mawɗo wonoyta. Si tawi woni duhiiɗo on wo, suddiiɗo on wo no huli Allah, no anndi haqqeeji, no gasa ɓe jonnitay haqqeeji ɗin, ɓe jonnindiray haqqeeji ɗin. Si on yii jooni alhaaliiji ɗin no yiltondiri ka cuuɗi, e no jiiɓii nder ton, ellaaji no woodi, tampereeji e sonjaa no woodi, telen cenɗe ɗen ɗiɗi non, ko tawde ɓuri ɗuuɗude kon e joomiraaɓe galleeji ɓen, ɓe anndaa ko honɗum Lislaamu inni yo ɓe jonnu ɓeynguuli maɓɓe ɗin e haqqeeji. Sonnaaɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen kadi anndaa ko haqqeeji honɗum Allah yamiri ɓe yo ɓe jonnutu moodibooɓe maɓɓe ɓen. Woni jooni no fubbeede e hoore mbeleeɗe. Maayo mbeleeɗe, mo bee ko ɗum ɗo welata ɗum, ko welata ɗum kon ko ɗum wonata. Si ɗum wonaali ko albalaawu ko nambara. Idan, no jeyaa e haqqeeji sonnaaɓe men ɓen wonɗi e hoore meɗen. Tawata ko Allah yamiri yo en waɗuɗi dey. Wonaa sonnaaɓe ɓen yahi wullitoyi Nations Unies, ma l'OIA, ma CEDEAO, haa ɓe wi'i jooni awa, awa aduna on fottanii wonde no jeyaa e haqqeeji sonnaaɓe ɓen wonɗi e hoore moodibooɓe maɓɓe ɓen huunde kaari e huunde kaari e huunde kaari. Si on tigi waɗaali ɗum, haray luwaa no haani lettude mo. Wonaa ɗum ɗon few. Ko hombo wi'i yo en jonnutu sonnaaɓe ɓen ɗin ɗon haqqeeji? Ko Allah subhanahu wa ta'ala taguɗo en, tagani en ɓe. Si tawi en jonnitaali ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin, ko hombo lannditoytoo en ko yamirnooɗo en on? Wonaa Nations Unies lannditotoo en ɗum, wonaa CEDEAO, wonaa l'OIA. Ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i yo en waɗu, en waɗaali. Ko honɗum hayno waɗe? No jeyaa e ɗin haqqeeji ɗon, haqqe arano on taho teŋe makko on. Allah daali, "Wa aatu nisaa saduqaatihinna nihla." Jonnitee sonnaaɓe ɓen teŋeeji maɓɓe ɗin ko dokkal ngal Allah okki ɓe. No woodi nokkeeli buy ka worɓe njombata sonnaaɓe, ɓe foda teŋe on, tentinii ka fulawaaji. Si tawii teŋe on fodaama daabe, tawa sonnaajo on yi'ataa ɗum ɗon hannde kadi. Si innaama ko ngaari, kala ngaari maayoyndi kadi maayiri o wonay ko ndin ɗon. Ɗum ɗo ko huunde harmunde. No woodi ka ca'e ga, hunotooɓe ko ɗuuɗi. Ɗum ƴante haa ronke, goɗɗum hetto, goɗɗum lutta hara hettaaki few. No woodi woɓɓe ɗo ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen woni e yoɓande ɓe teŋeeji ko ɓe fodunoo ɓeynguuli maɓɓe kon. Ɓay debbo on naadi juuɗe e koyɗe, ronki ɓiɓɓe ɓen janngidina ɓe anndi jaka, teŋe on neene maɓɓe no haani henndaade, baaba maɓɓe sali few, imma no wuuri no sali ɗon, ma maayino. Ɓe wakkiloo, ɓe ƴetta e jawdi maɓɓe, ɓe jonnita neene maɓɓe teŋe ko ben maɓɓe haanunoo jonnude ɓe kon, fii yo ben maɓɓe ɓuttinoy, ɓay kamɓe cenɗe ɗen ɗi non haray ɓe hulani. Ɗum ɗo ko anngal mo ko bayaagal. Allah inna ya jonnu mo. O happaali kadi, teŋe happaaka ɗuuɗugol ma fanɗugol. Ndaaro moyen ma on. Wota waɗiri jiño, ta hiwror jiño tun, ɓayno tun bonira en ne, he, ndaarale on wakkilike. Ko 10 millions o wii ɗon teŋe on. Ndaaru, fonta koyɗe ma ɗen, embere suddaare ma nden. Tawa ko hiwriɗaa kon, tawa ɗum ɗon hunnete, si tawii naa ɗon e ɗon jonnuɗaa. Maalikankoɓe no inni ko ɓuri fanɗugol e teŋe ko rubu dinar. Rubu dinar ɗum ko telen 350 000 haa 400 000 fewndo ɗo, kono hay ɗum naa ko selli. Happaaka. Nelaaɗo jaɓii teŋeeji, gaanin ɗum o du'ii dewle ɗen. Naam, ɗum ɗon ko haqqee goo. Haqqee ɗimmo on ko jonnutugol mo haqqee mbalndi ndin, si tawii o lannditike, bal hay si o lannditaaki, ɓay o heɓirtaa ɗum ɗon nokku goo ka dagori, sinaa e juuɗe maa. No woodi worɓe goo, calcul maɓɓe on no raɓɓiɗi, ha. Si ɓeyngu maɓɓe waɗi ɓe ko metti ko fanɗi woo, ko ɓe ittorta mo mone ko cippagol ka danki. Ɓeyngu maɓɓe yango haa ronka, Wowla haa ronka, jeeja haa ronka, ɗaɓɓa ko jeeja ɗum, takkoyo haa tawa be tumba. Wallahi min faamondira, min alaa e nanondirde kori. Min ɓe, hiɓe accitirin mi ni. Yahoya haa o inna, hey, o alana e jontude haqqeeji an ɗin. Tawa ko be o tumba, tawa hay ɗum ɗon ko problème. Kanko noon, himo anndi si tawii no ko debbo on salanii mo ɗum, o darnayno darngal ngal kissan. Idan no jeyaa e haqqeeji maɓɓe ɗin, yo on tigi jonnutu mo haqqee makko on ka danki. Si tawii on tigi jonnitaali mo ɗon, o salike. Si debbo on na hulɗo Allah, ɗum defay mo hay si o anniyanooki, defay mo yaagol o ɗaɓɓira jooni no heɓiroy o. Si ko dagii kon heɓaaki hannde, heɓaaki janngo, heɓaaki faɗɗi janngo. Si na kulol Allah ngol ɗuuɗi, wano hannde alhaali on wa'i ni. No alhaali on wa'i ni hannde, no boneeji weeɓitori ni. Boneeji ɗin iwri dow, iwri ley, iwri nano, iwri ñaamo. Ko memminta faaleeji hakkunde gorko e debbo, ɗum hannde no ɗuuɗi, no ka telefonji, no ka DVD-ji, no ka internet, no ka nokkeeli ɗin fof. Si tawii o heɓaali ɗon, sagatali no woodi haaju majji, ko ɗum ɗi habbi. Ko debbo mo moodi mum jaɓanaali ɗum huntande haaju, ko inna arga, ɓayna meɗen gaynani. Ɗum joɗɗini men ɗo. Anndi ko goonga, debbo waɗi ko harmi. O waɗi ko kaani, ko ñiddi, ko tawata ñiddinay jamaa on fow, ñiddinay ɓeynguure makko nden, adday hutaare, adday ñabbeeli, adday albala'uuji, adday tikkere Alla nden, o waɗi ɗum. Kono ko hombo woni sabu arano on? Ko moodi makko. Naam, ɗum ɗon koye haqqe maɓɓe jeya. No jeya e haqqeeji maɓɓe ɗin, ñammingol ɓe, e holtingol ɓe, e hoɗingol ɓe. Goɗɗo goo ari tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wi, "Ene Nelaaɗo, ma haqqu zawji ahadina?" Riwaya goo wi, "Zawjati ahadina alayhi." Qala, "An tut'imaha idha ta'imta, wa an taksuwaha idha iktasayta, wa idha darabtaha fajtanibil wajha, wa la tuqabbih, wa la tahjur illa fil bayti." Goɗɗo ari wi'i e Nelaaɗo, ko honɗum woni haqqe sonnaajo goɗɗo e amen e hoore makko? Honɗum o haani waɗande sonnaajo makko on? Nelaaɗo maaki, si a ñaami, ñammin mo. Maanaa muuɗum, ko wonɗaa e ñaamude kon an tigi, ko ɗum haanuɗaa mo ñamminde kanko kadi. Wonaa yaa ar ñaamaa ga teewu cuɗaaɗo, ñaamaa ga e boofo, biftek e ko wa'i wano non. Accidaa mo kanko e maafe haako tun. Ko yaa ñammin mo si a ñaami. Ko yaa holtin mo si a holti. Si o bonni sa piyay, wonaa yaa meemu yeeso ngon few. Wota huɗu, la tuqabbih, wota wi qabbahakillah. Allah bonni fii ma. Allah itti fiira e ma. Allah hersinii ma. Allah wirtii ma. Allah waɗii ma ɗum ɗo e ɗum ɗo. O woye. Hanki hiɗa mawla, hannde hiɗa yenna, janngo kadi a mawlitay. Wonaa non. O wi si tawi a feray mo, a ɗuuroto mo, a taƴoto mo, yo wonu ka suudu hakkunde mon onon ɗiɗo tun. Wonaa yo yimɓe ɓen yaasi anndu. Si tawi debbo on waɗi metteeɗe, holli borre needi, o bonni haqqeeji ɗin hakkunde makko e moodi makko, wonaa non o haana accitireede tun. Ko goonga, Lislaam on no waɗi ko honno o ne'irte haa o arta e laawol haanungol ngol. No jeyaa e ɗin laawi, waajagol mo taho, hulɓinira mo Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu na neɗɗo, si a jokkii mo haa o huli Allah, haray haaju ma feewi e makko. Ko ɗum ñande goo, goɗɗo ari tawi debbo labaaɗo no jooɗii e suudu, tawi moodi makko no wayi wo kullum gerto. A huncinta, a fewtinta. O wi, "Eh, debbo an, oo ɗoo ɗa waawi jooɗnaade o ɗoftoo o?" O wi, "Hii, ko sabu kulol Allah." Naam, jooni ko yaa waajo mo taw haa o hula Allah. Si o huli Allah, piiji goɗɗi goo o acciray ɗi, naa sabu maa o accirta ɗi, ko sabu Allah. Piiji bonnay ɗin. O annda kanko tigi so waɗi ɗum ɗo, Allah tikkanay mo. O heɓay bakkaatu, o accira sabu ɗum. Hara o rinna an haɗi, na an sonki, na an ñaaɗi. Piiji moƴƴi goo o waɗay ɗi, tawa na an yamiri mo yo waɗu, na sabu ma o waɗiri kadi few. Ko himo anndi so o waɗaniima ɗum ɗo, Allah okkoray mo baraaji e muuɗum, o waɗa. Hay si tawi an, so o ndaarino no wa'uɗaa non, o waɗantaano ma ɗi. Idan yon tigi waajo mo. Si ɗum ɗon gaynaali, yon tigi feru danki kin yo cippo ka leydi. Ɗum ɗon kadi non na e feƴƴu lebbi nayi. Si yahi haa ɗum o inni min hakkitande yala, ɗum no metti ɓe. Haɓɓu, mi haɓɓi. Tawi ɗon kadi marsaali, Allah wi on tigi foccu mo seeɗa. Piggal hersa, wona piggal ittere mone, wona piggal e feerowal ɓanndu, ma ɓuutina, ma hela, ma barmina. Ɗum ɗon la sallallahu alaihi wasallam maaki ko haqqeeji sonnaaɓe men ɓen wondi e hoore meɗen. O jaabi ɗum oɗo sahaabaajo. Ɗum woodi haqqeeji goɗɗi goɗɗi o wowlaano. Ko ɗum waɗi Alqur'aan on o, ka Allah daali, "Wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi wa lirrijali alayhinna daraja." Sonnaaɓe men ɓen no mari haqqeeji e hoore meɗen. Beru haqqeeji men ɗi marɗen e hoore maɓɓe ɗin no moƴƴiri. Kadi ko yaa jonnito haqqe on no moƴƴiri, naa wi wos awa jaɓu. Hey, mi ronkaniima ɗum. Ko no moƴƴiri bil ma'ruf. No anndira non wonde neɗɗo no waɗirana ɓeyngu muuɗum, hara no wondi e teddungal. O wi kono worɓe ɓen no ɓuri sonnaaɓe ɓen seeɗa haqqeeji jogondiranaaɗi. Ɓay ko worɓe ɓen yahi ƴamoyi, ko kamɓe waɗi fereeji, ko kamɓe addi, ko kamɓe hoɗini, ko kamɓe addoyta dépense on yaasi, ko kamɓe ɓiirata lakkere. Hiɓe ɓuri daraja seeɗa, no seɓiti konngol sakkitingol ngol ko worɓe ɓen jeyi. No jeyaa e haqqeeji maɓɓe ɗin wonɗi e hoore meɗen, ko yo on tigi faamin mo diina kan, yo janngin mo si tawi hari o janngaa so o ari. Si o maraa feere janngingol mo, imma kanko gorko on o janngaa, ma o alaa waktu tan janngingol mo, yo ɗaɓɓu ka o janngoya. No woodi worɓe goo, ɓe janngintaa rewɓe maɓɓe ɓen, ɓe jaɓataa o yaha nokku goo o janngoya. Bal, janngugol ngol ko problème. Himo wakkili accitugol debbo on si debbo on wi'i janngay. La, yo janngu. Sabu na janngugol ngol ko farilla e hoore makko kanko debbo on kadi. Nelaaɗo maaki, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Ɗaɓɓugol ganndal ko farilla e hoore kala julɗo. Woni julɗo gorko, woni julɗo debbo. Sabu na mo janngaali kulol mum Allah ngol no fanɗi. Allah daali, "Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama'u." Anndu ko hulata Allah wo e nder jiyaaɓe Allah ɓen, ko annduɓe ɓen. Idan accu ɓeyngu ma jeye e hulɓe Allah ɓen. Yo janngu. No jeyaa e haqqeeji maɓɓe wonɗi e hoore meɗen, yo on tigi yiɗu mo, yo yurmin mo. Allah daali, "Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma." O yiɗa mo, o yurmina mo, o dankoo mo. Ɗiɗo ko haqqeeji kafaaɗi. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, mo yiɗno sonnaaɓe makko ɓe. Himo dankinoo ɓe. O fijidayno e maɓɓe. O kurkantono ɓe. No aduna no Aisha maaki radiyallahu ta'ala anha, o wi'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si tawi mo ka nder galle, hara himo e nder golleeji ɓeynguure makko ɗen. Ko ɓeynguure makko nden woni e yanngaade fii mum wo, o tawata ɓe ɗon ɓe yanngoda. So tawi ɓe yewraade conndi, o wallay ɓe yewragol. Hiɓe herƴude basalle, o jooto herƴa basalle ɗen. O tokkay paɗe, o ñootay conci, sallallahu alayhi wa sallam. Ma akrama! Emba o no teddi, emba o no moƴƴi, ko o nulaaɗo, ko kanko laamii fow. Ɗoftagol mo ngol no waɗɗii julɓe ɓen fow. Teddungal ko ɗo haaɗi. Jibril, Allah immina Jibril direct, yahu innana Muhammadu yo waɗu huunde kaari, ma yo yamir huunde kaari. Moodi teddungal ko ɗo haaɗi, kono ɗum haɗaali so naati ka ɓeynguure makko, Haray o woni gooto e membre de ɓen ton, golle ko fewndi wo ko o gollay. Nene men Aisha ɗen anndi, o fijidano e makko, hay ɓe waɗi tiro, ene Aisha. Ɗo e ɗa, sikkuɗa en ɗo sen waɗi ɗo tiro, ko mbo attoyto. Ɗum jeyaay ko welata sonnaajo, sifa ɗin, a noddirgol mo innde nde welay nde mo. Ko ɗum wayno mo, "Ya Aish." Ko an, "Ya Aish," mi wela Aisha haa o welto. Naam, noddir mo innde nde o yiɗi noddireede. Ɓe waɗi tiro, aranu, Nelaaɗo artii mo. Woni haa Nelaaɗo nawyi, Aisha anndi ɗo, woni wagu ton ɗo, si ɓe waɗi tiro, ko pellet kan kadi o attoto mo. O wi Nelaaɗo waɗen tiro, o wi bisimilla. O haɓɓiti dolokke o. Yalla, kutu, kutu, kutu. Aisha cikkoyi to, attoyi, "Yee, mi attike ma le." Gasi, o wi, "Ya ɗum ɗo ko joddi ɗuma. A anndi min kadi mi attina ma, o hettuma." Naam, si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam naatiino, o hewtuno ɓeynguure makko nden fof, o fijida e maɓɓe, haa o yaha o jooɗoyo, on tuma ton o yaha o naatoya e suudu mo ñalaande muɗum yonti nden nden ñande. Hiɗen anndi, hakken, kanko ko tawto himo cippiti, himo yankinani ɓeynguure makko nden. Ñande iidi, tawi sukaaɓe Habashiyankooɓe no fijira e gaawe muɗum, e aalaaji hare muɗum ka juulirde. Hiɓe eɓɓa soppindigol ni ko wa amugol, kono ko ekkitagol kadi gere. O wiya wicca, soppugo, o wiya cowto, cikko, o yettita dow ga, o ƴuwo, ɗum anno ɓe fijira non. Aisha tawi no faala ndaarugol non. O wi, "Nelaaɗo, miɗo faala ndaarugol ko ɓe fijata ko." Jooni noon suudu makko ndun, fenêtre no woodi, si udditaama ɗon haray mo, haray no juulirde no yi'o, kono Aisha no raɓɓi ɗo hewtataa ton. O wi, "Ko towan non, ko ya towan." Nelaaɗo towi mo ka balaaje mum ɗon, o ndaari. O wi, "Mi ndaaray ko haa honto Nelaaɗo yiɗimmi." Tawi o yonni, Nelaaɗo maaka, "E, a yonnaali haa jooni?" O inna, "Mi yonnaali taw de." O gaynino, o alaa haa jooni kadi ndaarugol ton, kono ko haa o annda, est-ce que Nelaaɗo cippinay mo tun jooni? Yonni, yonna, no warri o. Haa o inni, jooni yonni a cippinan non, o cippini mo. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ko ɓuri moƴƴude e meɗen, ko ɓuri moƴƴude e meɗen enen fow, wonaa jeyaaɓe Termile ɓen, maa jeyaaɓe ɗo, maa Arabuuɓe, maa ɓee ɗo. O wi, ko ɓurɓe moƴƴude jikkuuji ɓen, ɓurɓe moƴƴaade e ɓeynguureeji mun ɗin. O wi ko kanko non ɓuri moƴƴaade e ɓeynguure makko nden. Pellet. O wi ko ɓuri moƴƴude e meɗen ko ɓurɗo moƴƴaade e ɓeynguure muɗum nden. No woodi woɓɓe ɓeynguure maɓɓe nden anndaa imo mari ñiiƴe fayda. Jallata, moosata, fannino ka suudu. Si naati ton woni ñirɓiniiɗo, woni criminel jo, ko orduji ton. Ya adda ɗum ɗo, hay waɗa ɗum ɗo, mbi won, daari yon liɓi ɗum ɗo, daari. Kono so hewti tentini si moyen on no yaaji seeɗa e mo anndi ko o geri o, ko o geri suddiiɗo on, ko waawigol, a, yo aade muñño, alaa ko on tigi waawi. Mawɓe makko fof ina he, ta eto yalta ɗon nani. Si on tigi no anndi ɗum, ko fuɗɗo taw so hewti oto no sonirta non, a annday oɗo tigi on ko o woni ñanfeeri. Haray suddiiɗo e ɓiɓɓe fof no ɗembini, fof no huli, no ɗumano, no jiɓin ko honno gerdata, fof no timitamanno, no paniki. Hoyde ko ñaande, piita ɗum ɗa, dampa ɗum ɗa, sonka ɗum ɗo, honto oɗo woni, honno waɗi ɗum, honno, no halɓa tun. Hay ɓe fof ɓe toro Allah, Allah yo kuude téléphone ar ɗo, ɓe inni, ɓe yahu nokku kaari. Si goɗɗo, "Allo, o ko mi yahu?" Ii, awa jooni am arɗo jooni. Alhamdulillah, ɓe ɓoƴƴite. On tuma ɓe, en hetti, en hetti non aafiya. No wawi wasi ñaari no naati, ka doomi wonno, doomi ɗin kuditay ɗon ka hakkunde ha, sidi hayde ke ñaari, fof dogi naatoyi ka gayɗe. Ñaari hootay tun, ɗi fof ɗi arta kadi, kadi wonno ɗon. Na non haaniri. Wona non haaniri. Wonu fijidoowo e ɓeynguure ma, jalda e ɓeynguure ma. So tawi an e ɓeyngu ma on fijata, on jalata, on awmondirta, on watta ɗin piiji. Haray a ittaali mo wula. Ko woni ittondirgol wula ko mo bee mon yo yewtu oya, wono nokku ngootum fijo jalon. Ɗon non haani. Si naa ɗum, si donkike dow heɓaade ka suudu, haray no hulɓinii ta heɓoroy yaasi. Ko heɓoroy yaasi kono eɗen anndi haray naa ko moƴƴi few. Idan no jeyaa e haqqeeji maɓɓe ɗin wonɗi e hoore meɗen, yo on tigi fewnu mo, so o yii himo ɓoyloo, wota o newnan mo ɗum de, Wi'ugol kaburuuji dampindirta, yo jokku haaju makko, min ɗum na hakkitande am. Rewɓe lanna, min miɗo mari rewɓe woɓɓe goo. So o faala, yo, ko o faala. O terto mo ɗon, debbo on yalta nde faala, naata nde faala, yewtida e ɓe faala, jalida e ɓe faala, wonda e ɓe faala. Laa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. En fof ko en ayninaaɓe. Ɗen halfina. Ko an halfina o suddiiɗo. Ko an haani mo aynude. Ko an haani mo kipude. Ko an haani mo hiwude. Ko an haani mo howude. So o waɗaali ko rewi laawol, hiɗa jogii plein de droit sakkagol mo inna a feƴƴataa ɗo. A watta huunde kaari mum. Parce que ɗum ɗon Allah yamira. Ɗum ɗon sa waɗi Allah tikkanay en. Mi yiɗa tikkira Allah nde cippo ka suudu men ɗo. Mi yiɗa Nelaaɗo tikkana en ɗo. Mi yiɗa hara si Nelaaɗo arino ɗo o weltataako. Ɗum gasata few. Ɗum eɓɓataako ɗo. Naam, ɗum ɗo no waɗɗi. Ko yaa laaɓan mo non an kadi. No jeyaa e laaɓangol mo ngol, wota accu mo ɗon yahana sifa makko. Ko wiyetee ko alkhiyanatu zawjiya. Janfaaji wonooji hakkunde ɓeynguureeji ɗin no ɗuuɗi. No woodi jon galleeɓe accooɓe ɗon ɓeynguureeji muɗum yahana rewɓe jananɓe. Ma yaha fijitoya e rewɓe jananɓe haa ɓernde mum ɓutta, arta e 2 heures du matin, kon kana ɓeyngu muɗum, tawa ɗaaninoke. Ɗum ɗo wonaa ko haani. Ɗum ɗo ko khiyaana, ko janfa ni. Ko haani kon gooto e mum kala ko yo hiw oya. Hiw mo e boneeji ɗimmooɓe makko ɓen. Ko yo how mo. Idan ɗum ɗo no jeyaa e haqqeeji sonnaaɓe ɓen wondi e hoore men, si o nawni ko ya ñawndu mo. Fodde taaga ma. Ɗum ɗo ko wowlaa ɗo ko fow ko fodde taaga. Allah fawaa wonki ko ki mara feere. La yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha. Kono non Allah no anndi ko honto taaga ma on hatti. Ka dépense o, ka koltu o, ka hoɗingol mo o, ka ittangol mo faale o, ka ñawndugol mo o. Ɗum ɗo fow ko fanga damma ma on watta. Ka doole ma ɗen hatti ɗon, yeeso ton Allah nanngitirtaa ma. Mo waɗi beri ko mari feere kon, ko mara feere kon Allah yaafike mo. Kono non, ko o yimoowo on wi'i kon, "Walam ara fi uyubi nnasi ayban ka naqsil qadirina ala tamami." O wi'i, "Mi yi'aali e ayibaaji ɗin wonɗi e yimɓe ɓen, ayibe hewtiiɗo, neɗɗo wawnooɗo waɗde huunde, o waɗa gaanin ko wawnoo kon, hara o timminaali." Idan ko yo on tigi timmin ber ko o mari feere kon, ko woni yeeso ton kon, hara himo yaafa. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en jonnitooɓe jon haqqeeji ɗin haqqeeji muuɗum. Yo Allah moƴƴin alhaaliiji men ɗin. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع أثاره واقتفى. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala ka fuɗɗoode e ka hakkude e ka timmoode. Yoni en ko yetten. Ko kanko haani yetteede, himo yiɗi yetteede. O yettu hoore makko so o yamiri yo yette. Hiɗen toro mo yo juule Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Yo juule sahaabaaɓe makko ɓen e kala wattuɗo batteeji maɓɓe ɗin, Allah taw eɗen tawda e maɓɓe. Amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hulen Allah ka gunndo e ka peeñal. Hulen Allah e alhaaliiji men ɗin fow. Annden haray Allah no waɗi kadi haqqeeji meɗen e hoore sonnaaɓe men ɓen. No haani ka sonnaaɓe ɓen jonnita moodibbooɓe maɓɓe ɓen haqqeeji ɗi Allah wi'i yo ɓe jonnutu ɓe ɗi. Sinaa ɗum ɓuttataa, sinaa ɗum teddungal heɓataako, sinaa ɗum giggol heɓataako, sinaa ɗum ñaawooje ɗuuɗay, si wonaa ɗum cerle ɗuuɗay. No jeyaa e haqqeeji men ɗin, ɗi Allah fawi sonnaaɓe men ɓen yo ɓe jonnu en, at-ta'a. Ta'atu zawji fima amara, ma lam yakun fi ta'atihi ma'siyatullahi aw ma'siyatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, idh la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi. Haqqeeji men wonɗi e hoore sonnaaɓe ɓen, ko yo ɓe ɗofto, sonnaajo on ko yo ɗofto moodi makko, ko moodi makko woni e yamirde mo kon, o waɗa. O ɗofto moodi makko, ko moodi makko haɗi mo kon, o acca. Hay si tawi ko moodi makko haɗi mo kon, intérêt ji makko kanko debbo on no e nder mum, yo accu. Ko moodi makko yamiri mo kon, hay si tampere hoy seeɗa heɓay debbo on, so o waɗi ɗum, ko yo wakkilo tampere hoy koy ɗon o waɗa. Fannin yeddugol Allah alaa e nder ko moodi makko yamiri mo kon, maa ko moodi makko haɗi mo kon. Si moodi makko yamiri ka yeddugol Allah woni, wonaa yo ɗofto mo dey. Si moodi makko haɗi mo waɗugol huunde nde Allah yamiri maa nde Nelaaɗo yamiri, wota o ɗofto mo dey, sabu na tagaaɗo ɗoftataake si tawii no e nder ɗoftagol makko ngol yeddugol taguɗo on. Ko taguɗo on haani taho ɗofteede, ko Nelaaɗo haana ɗofteede taho, Allah e Nelaaɗo haana ɗofteede, si goɗɗo goo non wattee ɗon. Kono si woni ko moodi makko yamiri mo kon, yeddugol Allah alaa ton, yeddugol Nelaaɗo alaa ton, himo waawi waɗde, ɓiɗɗo Aadama debbo no waawi waɗde sifa ɗum, o alaa nganto goo ka cellal e alhaaliiji goɗɗi goo, no farlii mo ko yo waɗu. Ɗum ko e haqqeeji moodi makko wonɗi e hoore makko ɗi. No jeyaa e haqqeeji moodi makko ɗi, yanganagol moodi makko ka nder suudu ton, ɓorde e defugol ngol, haa e wuppugol ngol, haa e dankagol fayɓe si heɓike, haa e moƴƴintingol suudu ndun, haa e ɓuttinangol mo ka suudu ton. No jeyaa e haqqeeji moodi makko wonɗi e hoore makko, ɗi Nelaaɗo tabintinni wonde ta o wernu ka suudu moodi makko, ɓe moodi makko yiɗaa naata weera nder ton. Hay si non ko siɓɓe debbo, hay si ko neene gooto debbo. Laaɗo maaki, "Wa min haqqikum alayhinna alla yuti'na furushakum man takrahunahu, wa an la ya'dhanna fi buyutikum man takrahunahu." Nelaaɗo maaki, no jeyaa e haqqeeji mon onon worɓe ɓen wonɗi e hoore sonnaaɓe mon ɓen, wota ɓe wernu e ndaɗɗule mon ɗen, ɓe on yiɗaa weera ɗon. Kaa'ina man kaana, wonɗo won, hay si ko ben debbo. Si gorko inni, "Ha, ndaara non, kaawen mi yiɗaa ɓe ɗo ɗi. Ko ɓe hatonjini wo yo ɓe noddan. Kono ka suudu an ɗo, ɗo mi yiɗaa ɓe ar ɗo." Dagaaki ka debbo on inna ben muɗum awa na are. Toole ɗo hino guri ngin, hino gatal ngal, hino jullere on ka jullere ɗo, naate ka salon. La. Dagaaki ka ɓe wi'a bismilla kala gorko ka nder suudu. Hay si ko ka kuuru, naate wonon ka kuuru ɗo, on jooɗe ka jullere poore ɗo. Si himo anndi on ɗon gorko, moodi makko yiɗaa o naata ɗon. Kanko e moodi makko ɓe welda. Bi maana kala mo welda e moodi makko, wota o wernu on ɗon ka galle moodi makko. Ɗum ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗum dey. No jeyaa e haqqeeji gorko on wonɗi e hoore ɓeyngu makko, ɗi tawata sonnaaɓe ɗuuɗuɓe hannde no ƴetti ɗum bugii ka maayo. Wota o yaltu ka suudu moodi makko, si wonaa hara moodi makko newnan mo. Ee, taw si ɓe sonnaaɓe hannde ɓe nanay ɗum. Koto maɓɓe no waɗde haaju, maa jaaja maɓɓe, maa kaawa maɓɓe, maa bappa maɓɓe, maa miñan maɓɓe, no jogii jamaa. Moodi makko inna, "Haa, wota yahu jamaa koto maa on dey." O inna, "Awa." O nodda, "Haa, wallaahi mi faalno yaade jamaa ma on, kono moodi an ɓe jaɓaali. Ɓay non haray ko min na ko mi ɗofto moodi an, haray miɗo gaa, on yaafoto haray. Jooni mi ɗaɓɓay ko mi jonna, ko mi wallitorto on kon." Tawa ɗum kadi addaali kuccu kacca. Tawa fii gorko on artoy kikiɗe, hatta o jaɓɓoo mo, hatta o moosana mo, hatta o ɓattoo mo, hatta o fijira mo. Tawa si ɗum no woodi hannde yoo, hay si no woodi ɗuuɗaa. Ko wi'gol, "Ee, awa aɗen jombidanooma non. Jooni hay haaju koto an on mi yaata." A, ɗum no metti ɓe. Ko min feeti ko wayni on ɗum. Hiɓe jogii jooni saaku hoy, no wi'ee newnanaa, newnanaaka. So e kompuleeji Bamako, ɗum ko newnanaa, newnanaaka wi'etee. Si woni haa o ɓornike ɗum ɗon, no wayi wa ko Nelaaɗo maakannooɓe kon ka hare e Uhud. Ɓay pooɗondiraama hakkunde sukaaɓe ɓen e mawɓe ɓen, mawɓe ɓen wi'i, "Wonen Madina ɓe tawa en ga, sakkoɗen ɓe ga." Sukaaɓe ɓen wi'i, "Yahen fotten e maɓɓe ka burre, itten gore yawre ton." Tawi Nelaaɗo ka fuɗɗoode ko feere mawɓe ɓen o jokki. Kono sukaaɓe ɓen ŋati, wakkili, wakkili, fonsi, haa Nelaaɗo inni awa gasi. O naati ka suudu, o ɓorni dolokke makko hare on, tun sukaaɓe ɓen ndaara en forsi Nelaaɗo, Nelaaɗo no ɓuri en anndude. Jooni, so yalti, ngantinoɗen. Nelaaɗo yalti, ni a tigi on ara, Nelaaɗo jooni ara, men anndi, men falji jooni, men tawtiima. Jooni wonen ga. O ni e laawike. Mi ɓornike dolokke hare on. Si oo ɗoo ɓornaama, o ɓortataake sinaa tuma hare waɗi. Awa, si on tigi etike haa o ɓornike Bamako on, o yahi ka coiffeuse, o tintike, o moƴƴintindike, o mowli ko mowletee kon, o pentiri ko pentirtee kon, haa gasi. So ari ni, a miɗo faala yaade ka haaju koto an. Si tawi a faala wa'ude wa si tawi ko an woni moodi makko, inno a, miɗo ara, miɗo salmina, wiya ɗo eno 20 000 francs, a naɓa e jonnaaɓe ɗo ko ɓe wallitora. Kono sa wonno impose ko ɗo ina, ko to fokkutuɗa? Min hari a waynaaki lan fof, min mi newnanaama. Newna, a jooni ara, awa en ndaaray. Awa en ndaaray. Debbo duwaaka yaltugol ka suudu moodi makko, sinaa moodi makko newnama. Wonande sonnaaɓe ɓe moodi muɗum yahi, ɓay Allah waɗi jooni, ɓoggi ɗin no waawi huminirde hakkunde maɓɓe. Si o heɓi haaju, si ko faatunde woni ka famille makko, si ko haaju goɗɗo goo, ko yo pooɗu kallangol ngol, o inna, miɗo faala yaade nokku kaari. Si Allah walli o hendike mo, o inni mi newni, o yaha. Si o ronki hendaade mo fes, ko yo jooɗo. Ma himo waawi ƴettude idnu am, o inna ene, jooni si haaju yanii ka ɓeynguure amen, wano faatunde, wano dennabo, wano ɗum ɗo e ɗum ɗo, haray yo newnanii mi yo mi yahu, hay si mi noddoyaali o, inna himo newnan ma. Si ko ka famille mooɗon yahu. Ella alaa. Allah daali, "Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruja al-jahiliyati al-ula." Ko sonnaaɓe Nelaaɗo tugga e mum, kono no taggi e kala sonnaajo julɗo. Ko yo ɓe dembu ka cuuɗi, ko yo ɓe ñiiɓu ton, ko yo ɓe duumo ton, ko ton bureau maɓɓe on woni, ko ton atelier maɓɓe on woni, ko ton ngesa mban woni, ko ton butiki on woni, ko ton piiji ɗin fof woni. Ko golle woni ton kadi. Si ɗen ɗon golle, hay gooto daraaki gollugol ɗum ɗon, gollaynooɗo ɗum ɗon on yalti, tawtoyi gollayɗo yaasi on, ɓe fof ɓe golloyi yaasi, ko golletee nder ton kon bonay jiiɓo ka pellet, ɓay golle gollataa hoore mum. Ko ɗe fanɗi o? Golle njannuno nder ton. Ne'ugol ɓe fayɓe, dankagol ɓe fayɓe, hara ɓe bonaali, ɓe borjaali, ɓe ndaaraali ko harmi, ɓe yahaali ko harmi, ɓe jillondiraali e wonɓe wonɓe. Ɗum ɗon ko huunde nde tawata, si nden ɗon waɗaali, ko mooɓuɗen jawle wo, ko agginirɗen cuuɗi wo, haray ko meere. Ɗum ɗon no jeyaa e wallitooɓe haa ɗum wona sonnaaɓe ɓen. Kono si tawii hay gooto alaa ka suudu, weeti tun debbo on wakkike saako muɗum yehi, haɓɓortami leetu. Won gasa gorko on kanko, ko kanko gollanta hoore makko, kanko jogii butiki makko, omo jogii saabe on, ko nde faala o yaha taw sottoya. Kono wona ko gollanoowo goɗɗo. Pop, ko niɓu subaka kon o yarta e muɗum. O artoyo ka tuma newna yo arte. Ɓay si a naati ka fonction publique, ma a yehi e société, haray na a jeyi hoore ma hannde kadi. Ko ka fewndo ka ɓe inni ya ar ɗon, ko ɗon arta. Ko fewndo ka ɓe inni ya hoto ɗon, ko ɗon hotta. Ka ɓe inni ya wonno kadi, ko ɗon wonata. Ko Allah anndi ko woni nder ton, ka yahugol e ka argol e ka wonoygol ton. Wallahul musta'an. Idan, no jeyaa e haqqeeji worɓe ɓen wondi e hoore sonnaaɓe ɓen, ko ɓe yiɗu moodi maɓɓe, ɓe danko moodi maɓɓe, no wiiri ɗon non, woni moodi maɓɓe no selli, woni moodi maɓɓe sella. Yo ɓe laaɓan moodi maɓɓe reedu. Si ɓe yii moodi maɓɓe no ooñoo, yo ɓe waajo. Yo ɓe yiɗan moodi maɓɓe moƴƴereeji aduna ɗin e laahara ɗin. Naam, no jeyaa e haqqeeji worɓe ɓen kadi wonɗi e hoore sonnaaɓe maɓɓe ɓen. E wota ɓe yaltu e leere, hay si tawi moodi maɓɓe no newnani ɓe. Kam moodi maɓɓe hewtata ɗon, yo taw haray ɓe ka suudu maɓɓe. No jeyaa e ko addi albala'uuji e musiibaaji hannde, sonnaaɓe ɓen wonaa kamɓe tun non, kono kamɓe kadi hiɓe tenti, ɓe ƴetti giggol aduna ngol, ɓe loowi ka ɓerɗe maɓɓe haa heewi dew. Fayda hay giggol ɓiɗɗo alaa jooni ka ɓerɗe. Itti e sikke baaba ɓiɗɗo, so wonaa hara ɓe anndu aduna on ko ɗon heɓorta. Hannde ko heewi kon debbo jogii ɓaawo moodi mum wo, so anndi o heɓiri aduna on wo e juuɗe moodi makko. Kono si tawi himo anndi no woodi ka o heɓira to, affaire 10 millions fof ɗum na problème, mo waawi heɓude ɗum ɗon hara o fewtaali moodi makko, o wulli e moodi makko. On ɗon haray o metti jogaade. O metti hejjinde e juuɗe. Mo jogii butiki Abariya, ma mo jogii e nder Madina, ma kala nokkuure, mo jogii ka o heɓira. No fanɗi e maɓɓe heɓooɓe ko yonanta ɗum, kono tawa ɓe ɗofti moodi maɓɓe. Donc, waɗɗi kon ko yo gorko on ɗaɓɓoy ko woni yaasi kon, adda. Debbo on wakkiloo wona ka nder suudu, o takka yondinaare. Annda aduna ɗo, ko seeɗa wonɗen e wondude o, en hootay laakara. Ko heɓuɗaa jawdi wo, ko ɓorniɗaa labaaɗi wo, ko moƴƴinɗaa e hoore maa wo, ñande mayde ari ɗum ɗon fow, nde ittay ɗum ɗon fow, nde yejjintina ɗum ɗon fow, taa kon tigi taare lincun danehun, o naɓe o haykoye kaburuure. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah o arsuku en sonnaaɓe, hulooɓe Allah, jonnitooɓe moodibbo e muɗum haqqeeji muɗum. Sonnaaɓe ɓe tawata si moodi maɓɓe fokkiti, yaltugol yaha ɗaɓɓoygol arsike, ɓe ɗowta e moodi maɓɓe haa ka dambugal kuuru. Ɓe inna men yamiri on hulgol Allah e nder ɗaɓɓere mon nden, wota on faggito ko harmi addanon men gaa. Meɗen waawi muññaade heegen, kono men muññataa ko lette Allah ɗen. Yo Allah reenu on, yo Allah aynu on, yo Allah hiw on, yo Allah firtu arsike mooɗon, yo Allah artiranoy men on e jam. Tawa ko ɗum ɗon ɓe waynondirta. Moodi makko huccita yaha golle muɗum, kan kadi o kipa ko woni ka nder suudu kon. So anndi moodi makko hewti, tawa himo welti, himo wewli, himo pari, himo habbi, himo prépari. Si o ruuya o jaɓɓo moodi makko, o jaɓana moodi makko, haray mo welti. O inna mi yetti Allah ko artiri on e jam, kori on tampo yaali, kori on sonjaaki. He, alhamdulillahi, wallahi meɗen anndi ko sabu amen wonɗon e tampirde. He, kono on yaafoto men. Tawa sonnaajo on, o ɗaanataa ko moodi makko waalaaki kañum. Tawa o addoto moodi makko immaade. Nde moodi makko no immoyo, tawa o lanni préparde ko ittirte kooƴe kon fof, o moƴƴini ko moƴƴinte kon fof, fof no habbi. Taw ko honto ɓen sonnaaɓe woni? Ɗen nganndi sonnaajo Abu Darda on, kanko si Abu Darda fokkitiino, o wi'ayno, "Haa, Abu Darda, yo Allah firto arsike on, haɓɓa kata, moƴƴina laawol ngol. Kono taskee de no wonɗon e faggorde non. Taw ngaddan men ko harmi few. Meɗen waawi muññaade e hoore heege na fus. Kono yiite jahannama, min waawataa muññaade toon de." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, kala teewu ne'iraaɗo ko harmi, haray ko yiite foddi e muɗum, taw addan men ga ko harmi few. Sonnaaɓe ɓe tawata hannde, ɓe wakkili yawgol jogoo pilaatoohun banaana ma leemunde ma mango, jooɗoo ayna kun ɗon, leere ko yoni leere 15. Ñallal ngal fof hiɓe ton, kiikiiɗe kadi haa 22 heures, haa to ɓe hulita bandi aranɓe, hiɓe ton. Tawa sa ndaari pilaatoohun kun fof, ko yonata, prix makko on yonata 300 000. Kono sa wi yo accutu kun ɗon, ko a accutugol mo ɓuri newaade o accutugol kun ɗon. Arta tawa moodi muɗum iwtino golle, ponso pansanni ko ɗaɓɓiti ñaameteeji, hibbi goɗɗum, e fusi kaasiiji, ɗaɓɓiti ko anndaa ka woni. Ñaami no feƴƴi waani kono hira tun, kar, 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 kar. No yango e Madina, sareetiji no woopi ɗum, e côté, côté, no arti, no hewtiri karan. Ɗo e tonki ɗum ɗaana ko Allah hollata ɗum, hollata ɗum no juuli geeƴe. Arta feƴƴa mo, immo, molto, waalo, fanka bude. Ma maƴƴina on tigi. Piɗa goɗɗum. Hawɗo, he, kono, he, ko min ari, he, ko ɗum ari, ko on ɗaanike fewndo ɗo. Weetugol kadi, acca moodi mum no ka danki. Pet, cikkoynoke. Si moodi mum, si ko wakkili ɓe ngina, he, ɗum on, no ka termusu. Ɓe pijiri no ka termusu. Yo anndi ka sukkar on woni. Yo anndi ka ɗum ɗaɗi ɗano. Ko ka ɓe no woni ka wonno ɗo. Yehi, min mi yehi. Mi dawa haane ko sina ɗum si embouteillage no woodi, mi dawa. Moodi makko immo, ɗaɓɓita piiji ɗi fof. E, sukkar on lanni, mi sikki on wino ko ɗo woni. Ɓiɓɓe ɓe na, walla, e baaba, mi sikki, ɗon ɗon lanni, on ndaroya nokku kaari. Tan sonnaaɓe ɗon, toujours hara ko ñaawoore woodi. Taw si ɓen jibinay ko kelɗi. Ɓe tawata wiyete ɓe ɓiɓɓe ɗo, wiyete he ko kaari ni. Taw si ɓe hewti fof, haray no ngoƴi, no teddini. Sifa ɓen sonnaaɓe ɗon, kara ɓe jibinta ɓen ɓiɓɓe. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴin alhaaliiji men ɗin. Yo Allah ɓuttinan en ɗi galleeji men. Galleeji ɗin no wuli kadi. Yo Allah ɓuttin galleeji ɗin. Yo Allah o fewnan en zurriyaaji men ɗin. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah o waɗu en julɓe. Waɗa en julɓe moƴƴuɓe. Ñentinooɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Hattooɓe ka Allah wi yo hattu ɗon. hara feƴƴitataa ɗon. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu yanñan en arsikaaji men ɗin. Yo Allahu yanñu arsikaaji ɗin. Yo Allah ɗuɗɗin jawle dagiiɗe ɗen. Torike Allah marɓe ɓen, yo Allah ɗuɗɗinan ɓe, waɗna ɓe hijaabe ko ɓe mari kon. Torike Allah ɓe maraa ɓe, yo Allahu okkor ɓe. O okkora ɓe jawle buy, o okkora ɓe yondinaare. Yo Allah arsuku en waɗugol jawle ko heɓuɗen kon e ka Allah yiɗi yarlii ɗon. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, kala sonjiiɓe ɓen, julɓe sonjiiɓe ɓen fof, yo Allah ittan ɓe sonjaawo. Nawnuɓe ɓen fof, yo Allahu ndikkin ɓe. En torike Allah, tampuɓe fof, yo Allah ittan ɓe tampere nden. Wujjaaɓe, yo Allah lontinan ɗum ko wujjaa kon. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, geɗal men ɓen, yo Allah o fewnu ɓe.